yamnde jeetati silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu goto yoni to Conakry lamorde Guinée. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka aljuma ɗo e Sénégal. jewte gendi leydi ndi fuɗɗima hanki horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye jaɓɓima hooreɓe jagorɓe hiɗɓe leydi ndi no tawa e ɓen hooreɓe jagorɓe ɗiɗo tawanoɓe laamu Macky Sall maître Sidiki Kaba e Amadou Ba ko wona ɓe o yewtidi e hooreɓe jagorɓe hiɗɓe woɓɓe jewte mabɓe fawi ko e faggudu kisal ndenagu e gurdam ɓiɓɓe leydi ndi ɗo ha capantati ko lewru ndu gonɗen jewtude jokkan men gartu o alhaali to Mali kam caɗele ɗe ana ɓuura tan mawnude alet faltiɗo kono leydi ndi tumama kadi wargo fodde suyileɓe jeeriɗo e nder wuuro Guirowel diwal mofti hakkude Mali neɗɗo goto nanggama naɓa kabaru makko fuu heɓaka guila nden ɓiɓɓe wuuro ngo fuu eggi alarba faltiɗo mayni keɗo goto eɓe ɓiɓɓe wuuro egguɓe to Tchad kam success masara lundiɗo laamu ngu horejo jagorɓe kiɗɗo leydi ndi heddoto kaso tafon suudu ñayirdu ndu riwti wullitande nde awokaɓe makko waɗuno gam o heɓa yaltude ndu tengtini ñawore fawanode e makko nde ono tuuma yaltinde hitoji bawɗi addude fitinaji e rendo e nder leydi Tchad. Tedduɓe bisimilla mon on calminamon juramon jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ɗo e Sénégal. horejo leydi ndi o wiyete ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye o fuɗɗima guila hanki alkamisa jewte hakkude makko e hooreɓe peeɗe politique peeɗe société civile kono kadi dendagal cembe guurɗe leydi ndi ɗum waɗi dawal aranal ɗe jewte udditi horejo leydi ndi suuɓi ko jaɓɓade hooreɓe jagorɓe hiɗɓe leydi ndi ko dow ɗum toɓɓe tati woni ko yewtidi e mabɓe faggudu alhaali gonka ɓiɓɓe Sénégal e gueɗe kisal e ndenago maître Sidiki Kaba Amadou Ba hooreɓe jagorɓe ɗiɗo e laamu Macky Sall notima ndu noddaɗo Bassirou Diomaye Faye hooreɓe jagorɓe woɓɓe hono Cheikh Agibou Soumaré Abdoul Mbaye e Aminata Touré ɓe du tawama hanki toon to suudu lamordu leydi Sénégal. keɗoɗen Ibrahima Nia. Aminata Touré ene jeeya eɓe Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi yewtidi hanki o hoorejo jagorɓe kiɗɗo andini wonde o yewtidi e makko e toɓɓe kewɗe tengti noon faggudu. Le dialogue est un capital essentiel. kaldigal ngal ko hunde wonde fayida e golle laamu en jewtidi e gueɗe mawde o wayno faggudu politique e gueɗe rendo ngo kadi mi yewtidi e makko ko fewti e golle ɗe badnomi e nder gornamaji bennudi ɗi e gollam joni goɗɗo jeeyaɗo e jeegomo hooreɓe jagorɓe kiiɗuɓe jaɓɓaɓe to galle laamorgo ngo ko Amadou Ba o wi wonde o yettini kulol makko e gonka leydi ndi e fannu faggudu e ndenka Amadou Ba. Nous avons abordé la situation économique. Min kaali alhaali faggudu mi hollitima kulhuli ɗi jogimi hen sabu eɗen gandi hande e nder leyɗele mindireyankoje mawɗe caɗele mawɗe nani toon te ɗum fuɗɗima battinde e nder joga e leyɗe Afrique. min jewti kadi e alhaali kisal sabu heɗen gandi e nder diwal ngal gonɗen ngal ko heewi waylima fof e waade noon min jewti toɓɓe kewɗe ɗe ganduɗa ina jari kaldigal. ngal kaldigal udditangal hanki tawi noon ko yimɓe hewɓe lundiɓe laamu ngu jaɓani tawtorede ɗum tengti noon jeeyaɓe e kawtal FDR kaldigal ngal ma jokku ha ñande 31 ndu lewru. Ibrahima Nia, Dakar, RFI.